الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Naam. أما بعد، قال الله تعالى، Joomiraaɗo wi. Ɗaccinnoɗen hanki ko annabi Nuuhu. Faami? O wi yimɓe makko ɓe, koni kulee kam. Naam. Ko woni kulee Allah. Naam. Ɗoftoɗee kam. Naam. Fattaqullaha wa ati'uni. Naam. Faami? Ko ɗon hizbu o haaɗi. Naam. Faami ɗon no hujji de. Qaalu, yimɓe makko ɓe keɓɓiti mbi, "Ii, a nu'minu lak." Naam. Mbele min ngoonɗinte. Wattaba'aka, taw ine rewi e ma. Naam. Al arzaluna, les lesɓe. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Mbele min ndewaɗe ma. Te aan rewi e ma. Naam. Ko ɓurɓe lesɗude. Naam. Ɓurɓe jaasde. Naam. Ɓurɓe lesɗude yimɓe, ko ɓen ndewi e ma. Naam. Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi mo kamɓe yimɓe ɓe. A nu'minu laka, mbele min ngoonɗinte. Naam. O wino yo ɓe ndew Allah, ɓe kula Allah. Naam. Ɓe ɗofto mo e ko yamirta ɓe ko, nde wannoon, ko addi ko itti ɗum ko to Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi mo, a nu'minu laka. Naam. Mbele min ngoonɗinte. Wattaba'aka, taw ene rewi e ma. Al arzaluna, ɓurɓe jaasde, ɓurɓe lesɗude e yimɓe fof. Ko ɓen tan min njii ne ndewi e ma. Min njiyaani yimɓe waɗɓe fayida ene ndewi e ma. Faami? Min njiyaani yimɓe ɓe ngannduɗaa ko tedduɓe ene ndewa e ma. Naam. Saka minen ne min mbiya, "Aha, ɗum ɗo ko goonga." Naam. Min ndewa heen. Faami? Min njii ne rewa e ma tan ko yimɓe jaasɓe. Naam. Faami? Qaala, o heɓɓiti, o wi kanko annabi Nuuhu. Wa ma ilmi. Hol ko anndinta mi? Bima kanu, ko ɓe laati ya'maluna, ɓe ngolli. Naam. Ay ɓeeɗo, in hisabuhum, wonaani njoɓdi maɓɓe, illa ala rabbi, so wonaa ko to joomam woni. Naam. Wonaani hasboore maɓɓe. Naam. Wonaani njoɓdi maɓɓe. Naam. So wonaa ko to Allah subhanahu wa ta'ala woni. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. Law tash'uruna, sonno onon oɗon ngannduno. Naam. Faami de? Wa ma ana, wonaani miin o Nuuhu noon. Naam. Bi taridil mu'minina. Ko mi duddoowo ɓeeɗo juulɓe goonɗinɓe Allah sara, wonɓe sara am ɓe. Naam. So ɓe jaasɓe, so ɓe lesɗuɓe, so ɓe tekke maana tufnude, no ɓe mbaawi wonaa ko ɓe juulɓe. Naam. Min mi wonaa diddooɓe. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. So njiɗi, so tawi ko ɗum addanta on jaɓde. Naam. So no njiɗɗon fof mbaɗon. Naam. Kono ɓe mi riddata ɗumen. Naam. Faami? Eey. Allah, hay Allah wiino ni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi. Naam. Yuriduna wajhah. Naam. Wala ta'du aynaka anhum. Naam. Turidu zinata al hayati dunya. Naam. Nani? Taw ko yimɓe makko, won e yimɓe ɓe mbino yo ittu ɓeeɗo. Naam. Wiya ɓe ne nginna ɗo Allah. Naam. Faami? Ko foti haaleede ɗum ɗo ko ne heewi. Naam. So en toppitiima ɗum, en tardat. Nani? Naam. O wi wadde noon, wa ma ana, wonaani miin annabi Nuuhu, bi taridil mu'minina, ko mi diddoowo ɓeeɗo goonɗinɓe Allah wonduɓe e yam. Naam. Ko ɓe les lesɓe, ko ɓe famɗa tekke en. No ɓe njiɗi fof ɓe mbaya. Naam. Mi riiwataa ɓe. So ɗon njiɗi ngaron, so njiɗaa no njiɗɗon fof mbaɗon. Naam. In ana, wonaani miin o. Naam. Illa nadhirun, so wonaa ko mi jeertinoowo. Naam. Mubinun, peññinoowo jeertingol. Naam. Ay ko njamiraami ko, ko ɗum mbaɗanmi. Naam. Ay no njamiriraami ni, ko noon mbaɗiranmi. Naam. Jaɓde mon e salaade mon, fof foti heen. Naam. Mi wondaaka ɗum min. Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi kamɓe yimma makko ɓe. La in lam tantahi, so tawi a hattaaki ya Nuuhu, e he ma Nuuhu. Naam. Ko kaalata min ko. Amma taqulu lana. Naam. Ko mbiyata min ɗo ko, wallahi sa dartinaani ɗum. La takunanna, ma laato ma wattin. Naam. Minal marjumina. Jeyɗa ko e rajmaaɓe. Naam. Min berlata kaaje sa reenaaki. Naam. Ndentoɗa, ƴeewa ko kaalata ko. Naam. Ɓeta ko kaalata min ko. Naam. So wonaa ɗum, min mberlo ma kaaje haa ne maayɗa fof. Naam. Walla min ƴetto ma. Naam. Walla min piima kelle. Naam. Haa naja. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. Qaala, o heɓɓiti, o wi kanko annabi Nuuhu. Rabbi joomam, inna qawmi, yimɓam ɓe. Naam. Ay yimɓam ɓe kazzabuni, ɓe koy penni kam. Naam. Joomam, faftah bayni wa baynahum. Naam. Ñaaw hakkunde am e maɓɓe. Naam. Fatahan, e ñaawoore. Naam. Moƴƴin ñaawoore hakkunde am e ɓeeɗo yimɓe. Naam. Ɓe koy njaɓaani, ɓe penni kam, ɓe njaɓaani. Naam. Wa najjini, Joomam dandam. Naam. Wa man ma'i, e ɓeen wonduɓe e yam. Minal mu'minina, goonɗinɓe Allah. Naam. Ɓee ɗo de, maana ñaaw hakkunde amen maɓɓe. Naam. Min noon dandam. E kala kadi mo ngannduɗaa goonɗini kam. Naam. Dandor ɗum e nder ko dandata kam ko. Naam. Joomiraaɗo wi, "Fa anjaynahu." Min dandi mo kanko annabi Nuuhu. Naam. Wa man ma'ahu, e ɓen wondunooɓe e makko. Naam. Fil fulkil mashhuni, naam, e laana hebbinaaka yimɓe, naam, e diweeje, naam, maana e mumanteeje. Naam. Faami? Fa anjaynahu, min dandi mo. Wa man ma'ahu, e ɓen wondunooɓe e makko. Naam. Fil fulki, e laana, e nder laana ka ngannduɗaa. Naam. Al mashhuni, ko kebbinaaka yimɓe, naam, kebbinaaka maana mumanteeje, naam, kebbinaaka maana diweeje. Naam. Joomiraaɗo wi, "Summa", refti caggal nde min dandi ɓe ɗe kamɓe ɓee ɗo. Naam. "Aghraqna", min jooli. Naam. Ba'du, caggal dandeere ɓe kanko. Naam. E yimɓe makko. Naam. Al baqina, heddiiɓe e yimɓe he. Naam. Ɓen fof min maana jooli ɗumen. Naam. Min dandi mo kanko annabi Nuuhu. E yimɓe wondunooɓe makko ɓe ngannduɗaa goonɗinii mo. Naam. Ko heddi e yimɓe ɓe goonɗinaani ko. Naam. Min kalki ɓeen. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Joomiraaɗo wi ko noon tigi. Naam. "Inna fi zalika", woni e ɗum ɗo ko haalaa ɗo. Woni e dandeere annabi Nuuhu e ɓeen goonɗinnooɓe mo. Naam. Woni maana e halkeede halkaaɓe caggal goonɗinaani mo. Naam. La ayatan, ko tindi e daliilu. Naam. Kollooji kattanɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum. Naam. Ko he maɓɓe kamɓe ɓee ɗo. Naam. Mu'minina, ko goonɗinɓe Allah. Naam. Ko he maɓɓe goonɗinaani Allah. Naam. Wa inna rabbaka, joome sallallahu alayhi wa sallam, la huwal azizu, kanko woni tedduɗo jaaliiɗo, al rahimu, jurmotooɗo jiyaaɓe Allah ma. Naam. Kazzabat, fenniino, Aadun. Naam. Ɓee ɗoon kay ne penniino al mursalina, nulaaɓe. Naam. Ɓee ne kadi penniino ko nelano e mumen ko. Naam. Id qaala, tuma nde wiiɓe, lahum, wonande ɓe, akhuhum, musiɗɗo maɓɓe. Naam. Huudun, biyeteeɗo Huudu. Naam. Aadu ko Huudu nelano e maɓɓe. Naam. Kamɓe ne ɓe penniino ɓee ne nulaaɓe. Naam. Penniino Huudu ko heen jeyaa. Naam. O wiino ɓe, "Alaa tattaquuna, mbele onon on kulataa Allah? Koni ngare ndentoɗe Allah. Inni, min kaaldo e mono, lakum, wonande on, rasulun, ko mi nelaaɗo. Aminun, ko alaaɗo e yettinde nelal. De ko mi nelaaɗo, ko alaaɗo e yettinde nelal. Koni fattaqullah, ngare kule Allah. Naam. Wa ati'uni, ɗoftoɗe kam e ko njamiranmi on ko. Wa ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal ngal ɗo, min ajrun, njoɓdi, ndi oɗon njoɓami. Min de mi ɗaminaaki ɗum ɗo oɗon njoɓami. Alaa, alaa, alaa. In ajri, wonaani njoɓdi baraajam, illa ala rabbi, naam, wonaa ko to joomam. Naam. Jeyɗo, al alamina, binde o. Naam. Njoɓdam de woni ko to jeyɗo binde o. Naam. Wonaa onon kon ɗon njoɓatami. Naam. Ii, jooni noon onon, atabnuuna, mbele on mahat, bi kulli ri'in, e kala tulde nde ngannduɗaa ene ɓamti, ene toowi dow, ayatan, mbaɗon ɗon maale. Naam. Te alaa ko mbaɗirɗon ɗum so wonaa ta'basuuna, oɗon pija, naam, oɗon njalkita, naam, oɗon piya, oɗon kersina, on birtiiɗo on. Kala birtiiɗo mbiya, "Hey, ar gaay." Taw noddirɗo mo tan ko oɗon tooña mo, oɗon mbonna mo. Oɗon njalkita mo, oɗon paddo mo e ko to yinno yettoyaade. Faami? Wa tattakhiduuna, oɗon jogito, masani'a, gollirɗe nder leydi, la'allakum, mbele jo onon, naam, oɗon jogo koɗirɗe, naam, oɗon jogo gollirɗe, naam, oɗon jogo maana ñiiɓirde, taw koye nder leydi, la'allakum, mbele jo onon, naam, takhluduuna, oɗon caasa toon, on maayata. Naam. On keɓata ɗum de. Te kadi so ɗum ɓenni, wa idha badashtum, so tawi oɗon njawlo, naam, oɗon piya, walla oɗon mbara, kala heen ko oɗon mbaɗa. Wa idha badashtum, so tawi oɗon njawlo, oɗon njawloro yidde warde ɓe, walla oɗon njawloro yidde fiide ɓe, badashtum, njawlotoɗon ko jabbarina, naam, maana ko, maana jawlugol dundariyankooɓe, min ghayri ra'fatin, ko alda e njurum. Naam. Kala mo oɗon piya, on mbaddara heen njurum. Naam. Kala mo oɗon mbara, on mbaddara heen njurum. Naam. Fattaqullah. Koni ngare kule Allah ko mbonnuɗe wadde ko. Naam. Accee ko mbatton ko kulon Allah. Naam. Fattaqullah, ngare kule Allah. Naam. Wa ati'uni. Ɗoftoɗe kam e ko njamiranmi on ko. Naam. Wattaqu lladhi, kule on Allah mo ngannduɗaa. Naam. Amaddakum, o ɓeydi on. O ɓeydi neema e dow mooɗon. O ɓeydi on. Bima, ɗi neemaaji. Ta'lamuna, ɗi ngannduɗon. O ɓeydi on neemaaji ɗi ngannduɗon. Amaddakum, Allah ɓeydi on. Bi an'amin, e neemoraaji. Wa banina, e ɓiɓɓe. Wa jannatin, e gese. Uyunin, e cewle. Inni min, akhafu alaykum, mboɗo huli e dow mooɗon. Naam. Azaba yawmin, lefta ñalaande. Azimin, ko muusɗo no feewi sanne sanne. Min de mboɗo huli e mooɗon oɗon ñalaande. Naam. Mboɗo huli e mooɗon janngo, lefta ñalaande. Naam. Sattunde no feewi, no feewi. Naam. Mbatte hakkillaaji koye mooɗon. Faami? Ɗo tan maana kamɓe ɓe keɓɓiti ɓe mbii mo, "Bisimilla, baasi alaa, min nani ko kaalɗaa ko." Faami? Wi kule on mo ngannduɗaa ɓeydi on e neemaaji ɗi ngannduɗon. O ɓeydi on e neemaaji goɗɗi. O hokki on nemoraaɗi. O hokki on maana ɓiɓɓe. O hokki on gese. O hokki on cewle. Faami? Kule oɗo. Ay baɗɗo ni o. Kule mo. Ni min mboɗo huli. Ni min akhafu alaykum. Mboɗo huli e dow mon azaba yawmin. Lefte ñalaande azimin mawɗo. Kono noon ko gila e aduna de. Lefte ɗe njogori yettaade on. Caggal ɗum kadi ɗe ndaaɓoya laakhara. Faami? Woni lefte aduna. Ndaaɓoyta ko lefte laakhara. Faami? Kono noon ɗo ko raaɓi ko ɓuri hoyfude ko raaɓa ko. Lefte aduna. So tawi la ndaaɓaniima lefte laakhara, a dañi caɗeele, a dañi haaju. Faami? Qaala. Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi kamɓe yimɓe ɓe. Yimɓe annabi Nuuhu ɓe. Hey, annabi Nuuhu, a wari min haala. Haala ma ne heewi, min tampi. Aɗa anndi ko woni? Sawa'un alayna, ene foti ɗo amen ɗo. Foti dow amen. Awa ardata. Foti a waajiima. Am lam takun, walla ni sa yiɗi mbasa laataade. Minal wa'izina, koye waajotooɓe njeyɗa. Foti a waajiima, foti a waajaaki. Minen ko kalta ko, minen min nanta ɗum ceerno. Wo tampina hoore ma, faami? Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi, sawa'un alayna. Ene foti e dow amen, awa ardata, a waajiima. Am lam takun, walla ni a laataaki. Minal wa'izina, ko e waajotooɓe njeyɗa. Sa yiɗi mbaajoɗa, sa yiɗi daƴƴa asalan. Fof foti e amin, min ngondaaka. In haza, wonaani ko kulɓinirta min ɗo ko. In haza, wonaani ko kalta ɗo aɗa wiya ko ni, ko ni lefte yo iwiro fayi ga jeeri walla dow les. Wonaani ko kalta ɗo aɗa hulɓina min ko. Minen de wonaani ɗum ɗo. Illa khuluqul awwalin, so wonaa ko jikkuuji gadiiɗi tan. Wirtinooɓe ɗo ɓe fof ni mbino. Kono hay huunde sottaaki heen. Hay dara. O tampin min, min ki aɗa heewi haala, tampini min ceerno. Qaalu, ɓe keɓɓiti, mbi wi, sawa'un, ene foti alayna e dow amen. Ene foti e dow amen, awa azata. A waajiima, am lam takun, walla ni mbasa laataade. Mbasa laataade minal wa'izina, koye waajotooɓe njeyɗa. In haza, wonaani ko kulɓinirta min ɗo ko. Illa khuluqul awwalina, so wonaa maana ko jikkuuji gadiiɗi tan. Ikhtilaquhum wa kadhabuhum. Faami dey, ko jikkuuji maɓɓe ɗen, ɗum ɗo ɓe ngartanno, ni ɓe ngartanno. Hono ma en ɓe fof mbirtinooma ɗo. Ay no ngartuɗa ɗo ni, ni tan ɓe ngartanno, ɗum ɗo tan ɓe kaalanno. Penaale maɓɓe ɗe tan, ko ɗen tan ngonɗa e waɗde ɗo jooni. Faami? Ɗum ɗo, in haza, wonaani ko kalɗa ɗo ko illa khalqul awwalin. So wonaa maana ko tago idinoogo tan. Ene firde maana ɗiɗi ɗi fof. Illa khuluqul awwalina. Jikkuuji gadiiɗi. Illa khalqul awwalina. Tago adiingo. Eye ɓe, ɓennuɓe ɓe fof ni tagorino. Ay ndi ɗo tagori. Ɗum ɓe ngadduno ɗo, ɗum ɓe kolluno min. Illa khuluqul awwalina. Ko jikkuuji gadinooɗi tan. Fof ne sella faami ɗo no moƴƴi. Kadhabuhu, on saha maana ɓe peni. Wa ma nahnu, wonaani minen bi mu'azzabina ko min leftereeɓe, wonaa goonga. Min lefteraake. Wa ma nahnu, wonaani minen bi mu'azzabina ko min leftereeɓe ko kalta ɗo ko. Min gumminaani ɗum. Fa kadhabuhu, joomiraaɗo ɓe penni mo. Fa kadhabuhu, ɓe penni mo, ɓe njaɓaani de. Wadde noon ko sotti heen ko. Fa ahlaknahum, min kalki ɓe gila e aduna, min kalkiri ɓe henndu. Yimɓe annabi Huudu, ɓe kalkira ko henndu. Allah neli henndu ndu, Allah wi henndu ndu yah. Aɗana yaha. Ene waɗi goonɗinɓe annabi Nuuhu. Ene waɗi ɓe goonɗinaani. Aha, aha. Goonɗinɗo o, woto mem ɗum koy. So goonɗinɗo e mo goonɗinaani ndardi nokku gooto, ƴettu mo goonɗinaano o ndama ɗum. Goonɗinɗo o, woppu mo ɗon o daro. Sa wirtiima galle goonɗinɗo, ene takkondira galle mo goonɗinaani, ɓennu galle goonɗinɗo o, ɗaccu ɗum, woto mem ɗum. Naade galle mo goonɗinaani o. A faami, aɗa anndi henndu waɗi ɓe. Jaggat ɓe maana, jaggat neɗɗo keefeero. Nawa ɗum haa dow. Soƴƴa neɗɗo o coƴƴi ɗiɗi walla tati. Woppa neɗɗo o saama. Ko ni ɓe kalkira kamɓe fof. No woori? Laaɓaani? Laaɓi de, faami ɗo no moƴƴi. Joomiraaɗo wi, "Fa ahlaknahum." Min kalki ɓe gila e aduna, min kalki ɓe henndu. Na fi zalika, woni e halkeede yimɓe Huudu. La ayatan, maana finde. Wa ma kana, laataaki aktharuhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko goonɗinɓe Allah. Wa inna rabbaka, joome sallallahu alayhi wa sallam, la huwal azizu, kanko woni tedduɗo jaaliiɗo, arrahimu, jurmotooɗo. Kadhabat thamudul mursalina noon, fenniino maana Thamudiyankooɓe, nulaaɓe mumen. Ɓenne kadi penni nulaaɓe mumen. Kadhabat, fenniino, Thamudu, maana ngol ɗo leñol, mursalina, nulaaɓe. Id qala lahum, tuma nde wiiɓe, akhuhum, musidɗo maɓɓe Salihu, biyeteeɗo Salihu. Allah won ko e haalande yimɓe no ma annabaaɓe mum mbaddano, no nulaaɓe mum mbaddano. Mo haalan nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Faami? Qala lahum, tuma maana nde Salihu wiiɓe, id qala lahum, tuma nde wiiɓe, akhuhum, musidɗo maɓɓe Salihun, Salihu. Ni onon kam, ala tattaquna, mbele on kulata Allah? Ala tattaquna, mbele onon kam on kulata Allah? Inni min Salihu. Lakum wonande on rasulun komi nulaaɗo. Aminun koolaaɗo e yettinde nelal. Naam. Fattaqullah. Koni ngare kule Allah. Wa ati'uni ndoftoɗe kam. Wa ma as'alukum. Min de mi ñaagaaki on alayhi yettinde nelal he. Min ajri njobdi ndi oɗon njoɓami. In ajri wonani njobdi barajam. La ala rabbil alamin. So wona ko to jeyɗo binde o woni. I joni noon onon kam ɓeeɗo. A tutrakuna. Mbate onon kam oɗon ɗacce. A tutrakuna. Mbele onon kam oɗon ɗacce. Fima hahuna. E ko woni ɗo ko. Tan aminino on kooli. Cikkuɗon oɗon gaccire ni tan oɗon kooliri ni. Oɗon gone e jam, oɗon gone e jamulun, oɗon gone e nooso ngo oɗon goɗa ni tan aduna gasa. Goppeɗon ɗo tan. Naam. On mbaretaake, on piyetaake, on leftataake. Naam. Ni tan goppitoro, oɗon mbaɗa ko weli on e aduna. Ala ɗum wawa gasde. Naam. Tabununa. Walla a tutrakuna. Mbele oɗon ɗaccete. Fima hahuna. E ko woni ɗo ko tan oɗo jam. Aminino taw oɗon kooli. Naam. E hunde memata on. Holko gonɗon e dow mum? Naam. Fi jannatin. Oɗon e nder mana gese. Naam. Wo uyunin. Oɗon e nder mana caali. Wo zuru'in. Oɗon e mana e damanteje. Gaweje. Wo nakhalin. Oɗon goni mana e ɗeɗo tamoroje tan. Ɗi ganduɗa ɗaluha piindi mum. Hadimun ene lewi ene ɗaati. Ka gaccanoɗo ɗum ɗo. Naam. Oɗon gona e gese, oɗon gona e cewle, oɗon goni mana e gaweje, oɗon goni mana e tamoroje mana belɗe ñamɗe ɗe ganduɗa piindi mum ne ɗaati. Naam. Gacce ɗon ɗo tan, oɗon mbaɗa ko weli on. So ɗum ɓenni kadi haɗani ɗon. Wa tanhituna oɗon ceha minal jibali e kaaje. Biyutan oɗon mbaɗa hen cuuɗi. Farihina taw oɗon parni. Walla farihina e jangin goɗɗo o. Naam. Taw oɗon parni. On kaɓata ɗum dey. Naam. Fattaqullah, koni ngare kule Allah. Wa ati'uni, ɗoftoɗe kam, fima amartukum bihi, e dow ko jamiranmi on ko. Wala tudi'u, hata ɗoftoɗe, amaral musrifina, jamirore ɓen fantiniɓe, Naam. alladhina ɓen yufsiduna, ɓen bonna fil ardi e leydi, Naam. woniri ɗum bil ma'asi guufi. Naam. E wala yuslihuna, Naam. moƴƴinirta leydi ndi, ɗoftare Allah. Naam. Qalu ɓe keɓɓiti ɓe mbi kamɓe yimɓe ɓe, innama anta ay an Salihu, minal musahharina, an jeeɗa koye wilɗaɓe, Naam. alladhina suhiru kathiran, Naam. fa ghalaba ala aqlihim, ɓe Naam. ganduɗa ko wilɗaɓe sanne sanne, Naam. ha fooli haqqillaji mabɓe. Naam. An ko ɗum hemma. Naam. Ay wilɗaɓe ɓurɓe tampuɗe e wilɗoɓe. Naam. Ɓe ganduɗa ko nanga to bangge mbilew. An koye mabɓe jeeɗa. Naam. An ka bilɗaɗo no feewi. Fami ɗon no moƴƴi. Qalu ɓe keɓɓiti ɓe mbi, nama anta ay an, Salihu, musahharina jeeɗa koye wilɗaɓe. Wa ma anta te wonani an kadi, aidan, illa basharun, so Naam. wona ka neɗɗel, Naam. mithluna no amin ni. An kono amin ni tan mbaɗa ka neɗɗo tan, Naam. min goniri yimɓe ni. Naam. Joni aɗa no mbatta haala ma ka heewi, yaato, arga, wanni, wattuni, a tampini min haala. Aɗa ko woni? Foftin hoore ma, fa'ati Naam. bi ayatin, addan min ha wonide, in kunta salatin, Naam. min as-sadiqin, koye gonɗume jeeɗa. So tenen ka gongante, jimmiɗa ko ta Allah no mbiruɗa ni. Ceerno, addan min ko hawni. Naam. Hollu min, min jiira kita min, min tampi aɗa heewi haala. Naam. Ati be ayatin, addan min hawnide, in kunta salatin tigi. Sadiqin en jeeɗa koye gonɗuɓe. Wonde Naam. ka nelaɗo, addan Naam. min mana hawninde. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Ni de woni ko wiide. Naam. Faami. E fergo ma, morotine ñembe yaaduma. Abdullahi Ñuuñi e fergo ma, morotine ñembe yaaduma. Duwari Ñuuñi e fergo ma, morotine ñembe yaaduma.